KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jettake e laar gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof mborosa holuden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande gueɗe football walla mbiyen sport sabu anda bangue CHAN sukaɓe men ɓe non maɓe jaa final ɗum noon hakkude maɓe Algérie wonata ma en gar hen joni joni bangue goɗɗo woni luwaye mo ganda ina faade beele ma usse walla ussetake nane nder jayndeli ɗi goɗɗum ko ganda woni gouvernement biyaɗo tan liggey muɗum ine ɗeesi lelde seeɗa caɗele école ha tengti jodde ko ganda kañum woni joddogol gardiɗo leydi ndi e président mo France Macron joni wonta sollah lamdo jaɓi non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen ko nder jayndeli meɗen gudditiren jayndel l'observateur jayndel l'obs hande noon fuɗɗori ko luwas mo ganduɗa ina haale guila nden ma uste walla ustetake ɗum ɗon ene anda gouvernement walla mbiyen premier ministre Amadou Ba nawino ɗum e yeeso conseil constitutionnel ɗum noon ko hande tigi résultat o jogori andede beele luyas o ne ma uste walla ustetake ɗum noon beele kadi so ustama ma waɗe tan ma waɗe mettre en vigueur ɗon e ɗon walla tan mbiyen beele ko ɗon caɗele walla mbiyen ko ɗon liggeyo fuɗɗoto ɗum tigi woni ko ganduɗa yette nane nder jaynde nde goɗɗum ko woni jaynde nde kay woni ko wiyete condamné noon goto fof ne andi yulde potiyel mum nannayi leeso muɗum ina waɗa hen buuɗi muɗum e buttati muɗum ɗum noon oɗo gorkajo kañum wi tan ko oɗon condamné woni ko wallitimo hawa dañi hen resde debbo garene banggue goɗɗo woni direct news noon ko namdal hande addi e oɗo subaka alarba sabo direct news wi ko holko saabi gouvernement o leeli e liggey muɗum te kadi holko saabi wone gueɗe am rutto hen caggal soɓe kaali ɗum ha paari o wi premier ministre Amadou Ba ko kañum tigui wino yete o maɓe daro e ko faye bang e déclaration mo politique général moko ɗum noon o suutino hen konngudi gam tan wiide ɓe darini ko gouvernement mo ganda ko gouvernement d'attaque gouvernement jogorɗo darade e caɗele population ji ɗi walla mbiyen caɗele ɓesguli ɗi ɗum noon ɓe mbi ha joni jippinde to banggal ñamde yardutoɓe ƴewtidima ɗum ɗon kay laataki saabu ha joni wonɓe ganduɗa jiitani hen koye mumen ɓe mbi holko tagui oɗo gouvernement waɗi bloqué ɓe mbi holnden prix loyer ji ɗi ustate ɗum ne ko namdal ha joni ngal direct news ari wi premier ministre ha joni kañum suutuno konngudi muɗum wiide tan ma mesure aji ƴefte ngam tan faade e ɓesguli ɗi banggal ñamde banggal yardu banggal luyas courant e ndiyam ɗum ɗon fof noon ko ɓuuri hen hewde yitaka garene jaynde Sud Quotidien oɗo subaka noon wi tan ko anomalie walla mbiyen rafi e gonɗo e nder
école aji ɗi ko ƴewtinda e caɗele sabu ɓe mbi ko école aji ɗi ko ɓuuri hen hewde élewaji ɗi hewat ha wuro nden ɗum noon oɗon effectif addata ko caɗele sabu sukaɓeɓe so kewi jangde mumen walla résultat ji mumen feeñata ɗum tigui woni konngudi ɗi ganduɗa nani hen ɓe mbi liste électoral o ma waɗe kay révisé kono noon ministre de l' intérieur kañum wi tan ko ma waɗe révisé walla mbiyen ma ƴewte kono noon ko ɗon tan o haadi ma wod goɗɗum ko ganduɗa ete ma waɗe hen garane jayde Walf Quotidien oɗo subaka ari tan ko wiide président Macky Sall e Macron ɓe joɗoɗima ɓe mbi noon président Macky Sall addi waɗi walla mbiyen waɗi expliqué koye garangal oɗo mo ganduɗa ete ko kanko woni Marine Le Pen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e yewtere ɓe dañi forum civil kañum dari tan ko wiide yoɓe gaddu explication ji fanude ɗum e oɗo terre kono kadi contrat ji ɗi aɓe jiiɗi yiide ɗum ɓe pawa hen guite mabɓe ɓe ganda ɗiɗon contrat ji holko woni hen Ousmane Sonko e nder jayde besbi le jour ɓe mbi kay ɗo joni kay wonko ganda ko kañum tigui haɓɓimo hawo ɓiici woni article 29 ɗum noon ko wiidemo tan walla jopade fedendu Mambay Niang wiide to banggal muñari walla ko ñamɗo gueɗe ɗe ganduɗa wona kalis makko ko kalis leydi ndi ɗum noon saabi Mambay Niang nawde moye lawol aɓe poti noon kuccodirde ɗum ko le 2 février jogori wonde so Allahu lamɗo o jaaɓi garene jayde li quotidien e oɗo subaka on ji oɗo mo ganda kanko woni Zakilula Sow noon ko dañnoɗo caɗele kanko e oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdoulaye Sylla rendinoɓe ko milliard uji 5 ɗiɗon milliard uji 5 noon kanko Zakilula wino komo o yoɓ ɗum kono ha joni o yoɓani ɗum taw ɗum noon woni ko ganda ete oɗo saaha nawama ruttinama kadi e lawol ɓe mbi noon kanko Zakilula holi wonɓe caggal makko ɗum tigui woni namdal ɓe ganduɗa ete ɓe pawi ɗum oɗo saaha garene jayde les échos ha joni ko hen arti wi Zaki Sow ɗo joni kay holko saabi deji e holi wonɓe caggal makko ɓe mbi kay wonmo ganduɗa yete ko fonctionnaire keptinaɗo e nder leydi meɗen e goɗɗo mo ganda ko liggotoɗo e banggue maaro mana nannoɓe maaro ɗo e nder leydi meɗen e kadi liggotoɓe to ngal ɗon banggal ɓe mbi ɓen kay nani ndenti oɗo saaha gam walliddemo kanko Zakilula beele maɓe mawo waw yobde ɗeɗo koppareje o jogani oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdoulaye Sylla ɗum noon goɗɗum ko ganda ete nane nder jayde nde ɓe mbi Sénégal nane zone rouge ha joni tan faade e banggal mbuñari e banggue aduna o ɓe mbi yetta kay koko ganduɗa ko gueɗe ƴewtindade e nder leydi meɗen to banggal mbuñari to yette garene jayde Vox Populi e oɗo subaka kañum wi tan ko Sénégal yaltane zone rouge ha joni sabo yete ko ƴewtindama kay so ƴetti ko woni 72e place wiye noon dañi tan ko toɓɓe 43 so ƴewama e ɗum noon koye temedere limore nde nawa kono Sénégal dañi ko 43 so ƴewtindama wadde noon ne wawi wiyede banggal mbuñari ina heewi e nder leydi meɗen te kadi wonko heewi hen rewetake sabu ɓe mbi gila Nafingom Keita umme yeeso OFNAC walla jonde OFNAC dossier ji kewɗi hande natti andede ɗo wattinto te kadi haɓade mbuñari koko ɓuuri ruttade caggal ɗo e nder leydi meɗen Sénégal goɗɗo cuutudi konngudi muɗum woni Abdoukarim Khouroukhaf kanko noon o wi so ƴewtinda so ƴewama ha tan laamu soki Ousmane Sonko ma won tan ɓe ngoy sabo ko ɗon tigui ɓe dañata basal garen ha joni jayde source a e oɗo subaka arti tan koye gueɗe ɓe o mo ganduɗa ete kanko woni Zakilula kanko noon ɓe mbiyete kay holi wonɓe caggal makko walla tan holi ɓe ganda woni yete lobiji wonɓe caggal makko ha yete kanko kay o wawa nannede walla wawa sokede ɗum woni namdal ganduɗa yete fawama e koppareje o jogani oɗo ɓiɗɗo gorko garen ha joni kay eko fayyete e conférence de presse du leader mo Yewwi Askan Wi ɓe mbi noon koko woppita holko saabi ɗum nane nder jayde nde goɗɗo biyete
biyeteɗo Aida Mbakke ina andan ina ƴewtinda noon ko debbajo mo ganduɗa warino ɗo joom galle muɗum sene siftore ko duppunoɗo joom galle makko ɗum noon adduno ɗum ko bone kiram ha go waji wo wasi hen fittandu muɗum ɓe mbi noon kanko o nimsiti tigui saabu yete nde o wiya o sokete ko duuɓi nogas ko nden o woyi o wiyete omo ñaago yo yaafe saabu ɗum ɗon amo nimsita ɗum e aduna makko garene jayde tribune ha joni tan kañum arti koye banggue corruption e nder leydi meɗen walla mbiyen mbuñaari oɗon corruption noon ɓe mbi ruttaki caggal hay lawol gotol saabu so fawi koyngal gotol caggal fawata ko koyɗe ɗiɗi yeeso ɗum saabi wawa woni ko ganduɗa yette ina addi caɗele e nder leydi meɗen hatte banggal aduna o fofete ha joni tan to banggue Saint-Air e caɗele muɗum ha joni nane nder jayde tribune ha tengte Bougane Gueye Dany e joddogol muɗum e Serigne Mountakha garen ha joni jayde libération noon ari tan koye enquête mo waɗi e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Sen 10 ɓe mbi yette kay oɗo saaha milliard e ko fecci ɗum walla milliard uji ko ɓaɗi milliard uji ɗiɗi ko kañum tan woni ko ganduɗa kañum ƴeftano toon to poste finance to ɓe mbi noon oɗo saaha won kay nangaɗo hen o noon ene wiye Makhtar Diop kanko Makhtar Diop noon ɓe mbi tan o heeɓi société makko walla société ji ɗiɗi ɗi ganduɗa ete innama ko tolni e 700 million ngaji ɗi ganduɗa ete o nanni ɗum e poste makko e chèque mo rewane lawol walla mbiyen chèque frauduleux ɗum noon woni konguɗi ganduɗa nane jayde nde ɗo goɗɗo mo konguɗi muɗum mo woni hen woni wonɓe banggue société civile walla mbiyen forum civil ɓe dari tan ko gam wiide Sénégal nane zone rouge aɓe jiiɗi noon hande andude walla tan kaɓogol mbuñaari nder leydi ndi ɓuura daranede garene jayde Guendirel Soleil kañum noon ari tan ko e sukaɓe meɗen ɓe mbiɓe poti hawrude noon koye Algérie ɗum ɗon noon woni match jogorɗo dañde hakkude mabɓe ko final wonata saabu ne anda ko hanki match mabɓe wonno demi final ɗum noon ɓe Allah rokki ɓe folde aɓe jogori noon faade final so Allahu lamɗo jaaɓi ñagade tan yo Allah rokkuɓe folde jayde stade coftal ɓalli uddata damal ko hen arti ha joni woni oɗon final hakkude Sénégal e Algérie e match CHAN woni sukaɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa yete ko sukaɓe ɓe dañan taw duuɓi nogas won dilloɓe banggal football kanko Pape Thiaw noon o wi koni entraîneur mabɓe o wi tan ko aɓeni dare koyɗe nadde histoire walla jeeyaɗe histoire sport walla football mo Sénégal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yo Allah rokku sukaɓe folde joni gudditen hello wonko so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditen hello wongo jehen noon walla gartan e histoire mo ganduɗa kewino e famille Diol woni yette wonnoɓe toon to diwan mo États-Unis oɗo ɓiɗɗo gorko joom suudu muɗum ɓiyum e miñum debbo e ɓiyum woni yimɓe joyoɓe ganda mbasino pittali mumen ne wawi wiyede ɗum kewno ko 5 lewru août 2020 toon to ganda kañum woni Green Valley Ranch woni to ganda ete toon to diwan mo États-Unis ɓe mbi noon kanko Djibril Diol e joom suudu muɗum Adja e Khadija ɓinguel mabɓe e tan oɗo mo ganduɗa ete kanko woni miñi ko Hassan e ɓiyum ne wiyete Hawa Bey ne ɓiyum ne dañno duuɓi 6 kamɓe mbasno pittali mabɓe ɗum ɗon noon ɓe mbiyete e janvier 2021 ko nden yimɓe tato pawa juuɗe goto wo dañi duuɓi 14 heddiɓe ɓe goɗɗo wo dañi heddiɗo ɓe goto fo dañi ko duuɓi 16 kono dañɓe duuɓi 16 ɓe kamɓe ɓe nanguira tan koɓe ganduɗa ete keptini mana koɓe ganduɗa ete mbaɗi majeur goto wo noon ni wiye Kevin Bouy goɗɗo ni wiye Gavin Baymour koɓe dañi ko duuɓi 16 ɓeɗon ɗiɗo noon hande kanko Kevin e biyete e Seymour kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon nanga ɓe mbi en tant que adulte ɓe mbaɗa jugé so wiyama en tant que adulte noon woni waɗaɓe jugé comme waɗɓe majeur heddiɗo goɗɗo wo noon dañde duuɓi 14 ko kañum wi ko kañum tigui huɓɓi ko way noon te saabi ɗum ko koɓe
koɓe jiɓodirɓe galleji ɗi saabu galle maɓe ponno nadde o won mo ganduɗa koko wujji téléphone maɓɓe guyka téléphone dal addi ɗeɗon caɗele ha kamɓe sukaɓe ɓe naati ɓe keptinani ni galle mataw tawata ko ni ɓe jaadano e sagoli maɓɓe ɓe kuɓɓi oɗon galle ha ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɗɓe Sénégal leñol fulɓe mbasi hen pittali mumen ha joni tan ko duwanade koreji mumen e wiide yo Allah hokkuɓe ɓernde muñal saabu ne muusi ɗum ɗon noon oɗon affaire ko hande tigui jogori andede ñawore nde holɗo wattinto saabu hande toon to diwan mo États-Unis ñawore nde ɗon jogori wadde ma en gandu te kala ko min gandi kadi ma min gaddan mon ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi goɗɗum ɗum woni oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganda Aïda Mbacké barnoɗo joom galle muɗum nana ɓooya seeɗa saabi ɗum wiide makko ko banggal kiram adduno ɗum hawo duppi oɗon joom galle makko hande wasi fittandu muɗum e tan ƴewtade kanko ɓiɗɗo debbo oɗon hande o nimsiti o darima o woyi te noon bojji jaltinanimo to woni to hande yurmikinade yaltinanimo toon saabu ko gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum koye ɓernde wulde wonno koye tikkere wonno o yalte sago makko o waɗi ko ganda o fotani wadde ɗum hande amoni nimsita ɗum ɗon noon hollata tan ko woni debbo woni gorko neɗɗo fo yo rento wadde ko nimsitta janggo saabu hande ina muusi wiyede ma soke duuɓi nogas ɓiɗɗo mo ganda aɗa wonno ɗum cowiɗo a jibini ɗum oɗon ɓiɗɗo daro e duuɓi nogas yiyata yummum boowal ne wawi resede caggal yummum ne wawi wiyede resetake saabu yummum nani e kaso walla yummum warno bammum ɗum fo ko gueɗe ɗe gandani foti ƴewtede walla ɓiɗɗo wiye hokketake saabu yummum warno bammum hokketake debbo walla naggam e naggam wona caɗele ganda psychologiquement ne wawi wadde atteindre ɓeɗon sukaɓe saaha foof neɗɗo sene waɗa hunde yo ƴeewe e sukaɓe muɗum saabu minen min mawni ko min jibina ko min neha koye neɗɗo wiyede gonmi joƴƴinimi e nder suudam mbeɗa muña hen ko pour nde sukaɓam ɗum ɗon noon ngal ɗo nde muñal ngal ɗon yo won ko ganda hande ina artire neɗɗo jooɗo e nder dewgal muɗum muña saabu saabi ɗum ko sukaɓe muɗum saabi ɗum koko ganduɗa ete hande yiiɗa ɓiyum yeeƴo wiya hoto babam woni walla ɓiɗɗo fina yiyata bammum walla ko way noon saabu hande so muusi ha muusi noon a natti wawde aɗa wawi ƴettude bagasuji ma e ɓesgu ma jaaha ko ɗum ɓuuri addude wargo walla gueɗe ɗe ganduɗa ne nannuma prison wona nimso won nimsita e aduna ma nimsita e lakara ma saabu koko ganduɗa ete hande yooɗani fewani yo Allah waɗanin jaam ɓeydana en sutura danda ene seyɗane saabu ɗum foof ko seyɗane addata ɗum yimɓe ɗiɗo resodirɓe ha ɓiɗɓe jibina hen hayso ñalawma goto welemma dañi hakkude ɓeɗon yimɓe ɗiɗo yo Allah dandu ene seyɗane hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe waɗana en sutura ɗo guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allah lamɗo jaaɓi janggo ko baba Moussa ñadaronto on ɗo o mo ganduɗa kanko woni Mansour Sow alias Thiat heɗano ene banggal caméra o to banggal montage to ko Ali Fall Rassaman heɗani en toon jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma